Hannde noon ɓe kaali ɗo haala, hannde noon ɓe kaali ɗo haala wuluunde. Wuluunde ko haala mawko no feewi won ɗoon. Wuluunde e mbaalu. Mbaalu ñaama wuluunde ko wonaa no feewi. Mbaalu ɓuri waawde ñaamde ko geɗe goɗɗe. Wuluunde ko ñamiri tenke. Tenke e come, ko ɗum ɓuri yiɗde wuluunde. E ɓowɗi, ɓowɗi kadi ene naftoro wuluunde. Nde wonno ɓowɗi so ŋataama tigi rigi rigi, so njooyaama tigi rigi, njooyto koye ciiɓoto ko ndiyam wuluunde ɗam. Nde won noon kala ko njiiɗa e aduna, ko wuluunde ɓuri yaawde addude paɗi. Kala ɓanngu ngimmiingu e wuluunde, ngun so fiɗiima, ngun ɓuri yaawde addude paɗi. Kono kadi, ko wuluunde kadi safrorte kadi. So a heɓi paɗi, a ƴetti wuluunde, a taƴi ɗum haa heewi, taw ko hecco ko, taw ko yoor ko, ko nafata. Geɗe ɗe fof ma en njeewtu ɗum jooni. Tawi ko wuluunde heccere nde, a waɗi 3 litres ndiyam, a ƴeewi kaɓɓe tigge mawɗe tati, wuluunde a tiggi haa feewi, waɗi e barme he, a defi haa ɓenndi, haa ɓenndi, haa ɓenndi, a tellini, a siiwi ɗum ciwgol moƴƴol, pecca ɗum pecce ɗiɗi. Ɗum ɗo junngo suusi heen ɗo. So yaa kikiiɗe faandiima, anndi pali woni jontinooje, heewi takkude ɗe ko hakkunde to futuro faandiima. So futuro faandiima ɗoon haa weeta, gonɗo e jontinooje ene heewi takkeede. So weeti samora seeɗa. Ɗoon lortoɗaa wuluunde. Nawa taaru ɗo dasɓi seeɗa ene wuli wulaani ɗo, lortoɗaa heen. Itta koppo mawɗo, njara ndiyam ɗam. Ɗum helat pali o, helat pawɗo ɗon ɗon. Woɗɗotaa ni. Wuluunde kadi, so tawii ko neɗɗo kulɓinaaɗo, njaha ladde tan, coyɗa jullaade tan, mbaɗa no maabuɓe mbatta ni, no Jibi Sokom watta ni, walla Ousmane Sokom. Soyno julla tan, yo ɓoog, nanngo e nder suudu, dagge haɓɓe. E ɗum so wuluunde huɓɓaama ɗoon, cuurki naata e makko, ene artira haqqille o. Nden noon cuurki wuluunde, so a foofi ɗum, so naati nder hoore to, ene regla ko heewi nder hoore he. Par ce que kala modo modo, kala orko orko gonɗo e nder hoore, cuurki wuluunde so naati ene samora heen no feewi, ne walla ɗum. Hay gonɗo e sinusite ɓurtuɗo, so naati nder, so tawi o urima cuurki, o foofiki doole hakke naati nder makko, ene walla mo no feewi. Ene walla e joom sinusite no feewi ni kadi. Eeyi. Kam kadi so waddaama, so a waddi heen kiiɗo lekki, lekki hoto butel o, so a watti heen, hoto butel ko jolfe, kono ko noon to nganndirɗen. So a waddi heen, a fasi nde wuluunde, aɗa foofa ɗum, ene yaawri sinusite no meeɗen. Oɗon nganndi kadi wuluunde kadi ene safre debbo donkuɗo artude e galle. Debbo caliiɗo artude e galle. A wiyaaka a waɗaaka. A haɓaaka a waɗaaka. Pina subaka tan hankadi tan tan. Ngadda yimɓe tan ko paamaani tan paya galle. So on keɓii paɗe makko ɗo ɓoornuɗo kiiɗɗe, on loota ɗe haa ɗe laaɓa. So looti haa laaɓi, ƴeewen wuluunde, taw ko diyal seeɗa mbaɗɗon heen. Mbison heen, mbison heen ndiyam paɗe ɗam. Liiron wuluunde haa yoora. So yoori unonde, oto mbatte heen conndi, unen tan haa ɗigga tan, ngoppiron noon. Naaton suudu makko ɗo. Uron ɗum suudu makko he. So uri ɗum suudu makko he, ena si cuurki gasa artaani. Cuurki heewaani gasde taw artaani. Hay so artaani ni, ene waawi taw artaani, kono kam so tefoyaama artat. So ŋaaccaama tan, hay so ko ɓaaƴal tan artat. So arti wonta ya, inchallahu taala. Oɗon nganndi kadi wuluunde kadi Ene safre debbo donkuɗo artude e galle. Debbo caliɗo artude e galle. A wiyaaka, a waɗaaka. A haɓaaka, a waɗaaka. Pina subaka tan, hankadin tan, tan. Ngadda yimɓe tan ko paamani tan, paya galle. So on keɓi paɗe makko ɗo ɓornuɗo kiiɗɗe, on loota ɗe haa ɗe laaɓa. So on looti haa laaɓi, ƴeewen wulunde, taw ko diyal seeɗa mbaɗon heen. Mbison heen, mbison heen ndiyam paɗe ɗam. Liiron wulunde haa yoora. So yoori unonde, oɗon mbatta heen conno, une tan haa ɗigga tan, ngoppiron noon. Naaton suudu makko ɗo. Uron ɗum suudu makko he. So uri ɗum suudu makko he, ena si cuurki gasa artaani. Cuurki heewaani gasde taw artaani. Hay so artaani ni, ene waawi taw artaani, kono kam so tefoyaama o artat. So ŋaaccaama tan, hay so ko ɓaaƴal tan o artat. So arti wonta ya, inchallahu taala. Ɓe kaali ɗo haala mbaaru. Ɗum kam wonti geɗal fulɓe. E ko minen kadi won ko min nani heen. Min nani fulɓe ne kaala. Mamadou Bohor Kinal, pulɗo moƴƴo tedduɗo o, mi nani mo haala, o wiya mbaalu so arti oorngo, so ɓiyum faye mum, a faddima ɓiɗɗo, a haɗi ɓiɗɗo muñde, a saafi heen caafe ɗiɗi, a acci ɓiɗɗo muynoyi. Neɗɗo gonduɗo e cataracte, neɗɗo gonduɗo e cataracte, o lelima, a toɓɓiti kosam ɗam e yitere makko. Sa ɗum laaɓi laaɓi tati, cataracte o iwata laaɓa. Minen ko min mbaɗi essai, min tawi goonga. Parce que wiyno kosam mbeewa, kono pullo o wi kam kosam mbaalu ɓuri yaawde ɗum. Ko kosam mbaalu ɓuri yaawde ɗum. Mbeewa ñaamata tan ko leɗɗe, kono mbaalu ne ñaama leɗɗe, ñaama goɗɗum. Mbeewa kadi ñaama goɗɗum ni, kono mbaalu ɓuri waawde ñaamde goɗɗum. Goɗɗum woni kuɗooli en, mbaɗi noon, ko wayi noon. Mbeewa noon so heɓi leɗɗe ngabba dow tan. Kosam mbeewa ngo safrata goɗɗum, ko jiiɗa kosam mbaalu ko yahata ko. Tew mbaalu. Tew mbaalu, saɗa ñaama ɗum, ene heewi cellal. Tew mbaalu ko tew moƴƴo. Goonga ni, tew mbeewa ɓuri cellal, kono tew mbaalu kadi bonaani. Mbaalu nguru mum ngu, nguru ngu, sa soomiri ɗum talki, ene heewde talki jaabaaɗi. Kono problème mbaalu noon, sa ñawdiri ɗum kaalis, parce que ene ñawdire kaalis. Sabu won ko woni e mbaalu, ɗum noon njaafoɗon ɗum, ngaccon hakke ɗum. Won ko woni e mbaalu, ɗum sa heɓi ɗum, a yoorni haa yoori, a soomi, a waɗi ɗum talkuru, ka keɓoowo jawdi haa ndi heewa. Heɓat na'i, heɓat be'i, heɓat baali. Kono problème o noon, so ene wujje tinnataake. Parce que mbaalu ko ɓoccoonde, hay so ne waroye meenata, watta. Tawi ko mbeewa kam ko dilli fof, yimɓe tinata. Kono mbaalu ko noon waɗirta. Holsere mbaalu, holsere mbaalu woni kolse baali ɗe. So mbaalu maayi, itti kolse ɗe, a soli ɗumen. A waɗi ɗumen taƴon, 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 taƴon. A liiri haa yoori kos, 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 kos. Ni leeli warta noon. A muñat tan. Hay sinno ko balɗe, haa wiya kos, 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 kos. A duppi ɗum, a watti ɗum kono conndi ni. E neɗɗo jogiiɗo gaañande, bara bonɗo, baraaji dunkaaɗi selluɗi. Sa lootiri koyngal limon haa laaɓi, walla sa ɓa limon lootira ndiyam galas. Ndiyam galas tan ɓuuɓɗam, lootira gaañande haa laaɓa. Itta pulla heen conndi korse mbaalu ɗe. Ko kobjal immoto heen, immoto kobjal. Kobjal immoto. E ɗon gorko Kalil Kanraaji kana mboɗel cablaaji ŋaakooje. Mboɗo ñaago yaafude wayru dingiral ngal. E wayrude wona, e ɓe ndaa wiyete ni Pulaar wiyete ɗum ni. Kono mi salmini on, mi juurima on, ko takki on, ko taari on. Hannde noon ɓe kaali ɗo haala, hannde noon ɓe kaali ɗo haala wulunde. Wulunde ko haala mawko no feewi won ɗon. Wulunde e mbaalu. mbaɗo ñaama wulunde ko haa no feewi, ɓuri waawde ñaamde ko geɗe goɗɗe. Wulunde ko ñamiri tenke. Tenke e come, ko ɗum ɓuri de wulunde. E ɓowɗi, ɓowɗi kadi ene naftoro wulunde. Nde wonno ɓowɗi so ŋataama tigi rigi rigi, so njooyaama tigi rigi, njooyto koye ciɓoto ko ndiyam wulunde ɗam. Nde won noon kala ko njiiɗa aduna, ko wulunde ɓuri yaawde addude paali. Kala ɓanngu ngimi mbiya wulunde, ngun so fiɗiima, ngun ɓuri yaawde addude paali.